Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi, banndiraaɓe sehilaaɓe, on calminaama, kadi on njuuraama. Alhamdulillahi rabbil alamina, ene wayno en ngartii kadi e golle men jahannooɗe. Golle men noon ko feeñirde wiide ene janngina. Onon to banngeeji mooɗon ko feeñirde wiide ene jannga. Ɗum saabi wotan ko jannginoowo o e janngoowo o e ko renndinta ɓe ko ene wiyee jaŋde. Jannginoowo o, so fayee jannginde, o jogotoo ko ɗemngal makko ngal haalirta e junngo makko ngo o winndirta. Ko ɗum ɗo jannginoowo jogotoo. So fayee haalde, anne aan janngoowo o, njogoɗaa nanɗe heɗaade ko haalata ko. So fayee haalde, aan won keɗotooɗo ko haalata ko. So haali haa o gayni, yetto nanɗe maa ɗe nana ko haalannoo ko. Ɗo woni goo. Ɗimmel ngel, kanko jannginoowo mo, o jogotoo ko binndirgal waɗetee ko e junngo he. Ngal binndirgal noon, so fayee winndude, so fayee winndude, kanko jannginoowo o, waɗde aan janngoowo o, njogoɗaa gite ndaarde ko o winndata ko. So omo winnda binndol ngol, nganndataa ko janngetee ko. So Qur'aana walla Arab o jannginto ma, njiyaa binndol ngol ummoroo bannge ñaamo, faya bannge nano. Kala ko wonaa Alqur'aana Arab, ummortoo ko bannge nano, faya bannge hirnaange. Pulaar, Qur'aana, nanndi yaadu. Pulaar, Qur'aana, nanndi yaadu. To bannge poolle maɓɓe, to bannge siddaaji maɓɓe, to bannge waasde fooɗde maɓɓe. Kala no Qur'aana fooɗirta, teskuya ma so woni heen tan, maayi ko noon ko kaalata e ɗemngal ma Pulaar ngal ko noon fooɗirta. Ɗum saabi noon, so eɗen njanngina enen, tawde keɓɗen ko ɗiɗo, wiiɓe njiyata Qur'aana Arab limto muɗum, te eɗen nganndi limto Qur'aana Arab nanndi yaadu, Pulaar o ne wiya kamɓe nanndi, ɗum saabi eɗen puɗɗoroo jannginirde tawo, hade men janngoyde waɗde tolnooji ɗiɗi ɗi fof njaada laawol gootol. Ngannda Pulaar no winndirta, ngannda Qur'aana Arab no winndirta. So winndaama alif, mi tollondira heen a. So winndaama baa joorɗo, waɗe sarɗoon baa mo Pulaar, eɗen njaada noon haa Allah hokka en gaynude alkule ɗe. Wonan kadi a fini, a finti, so ene masoye, njiya weeɓan ma haa ngannda ko wiyanoo Qur'aana Arab nanndi yaadu, ko ɗoon feeñata e jaŋde he. Ko ɗoon feeñata e jaŋde he. Hankadi ngannda poolle ɗe no njaarirta, e so fooɗaani no wayata, waɗde aan binndoowo o, teskoroɗaa ko haala ma, ko kaalataa ko, ko ɗum ko binndataa. So haala ma fooɗi, waaw fooɗde ko njanngataa ko. So fooɗaa, hoto fooɗ. Koy haala ma ka kaalataa ka, ko heen binndol ngol lelotoo. So a haalii konngol, no ngol woori ni, yo binndol ngol waha noon. Wonaa mbinndaa, wonaa kaalaa kaa ɗo haala, mbinndaa kaa to alaa, wano won binndol. Ko binndol e haala njaadi. Ɗum saabi noon mbaɗanɗaa jiide ko kaalɗaa ko, keɗiɗaa ko, so binndol ngol ari yo waa noon. Ɗum saabi noon mbiyeɗaa woodi ko jannginoowo e janngoowo e ko janngetee ko. Wadde jannginoowo ko janngoowo, jannginteeɗo ko janngoowo. Jannginoowo, anndu ko janngoowo, jannginteeɗo ne ko janngoowo. Holko renndini ɓe? Mbiyaa jaŋde. On sahaa ɓe ndennda, ɓe kuufa jaŋde nde. On sahaa noon ceernaajo, mbiyaaɗo ko ceernaajo o, on totte konngol e binndol. Kanko ceernaajo mbiyaa ko jannginoowo o, o rokke konngol e binndol. Kanko mbiyaaɗo ko janngoowo o, o rokke needi e deƴƴude e heɗaade e ƴeewde. O rokke needi o jogoto. O jooɗo, o neho sara jannginoowo mo o. O waasa hebbinde dille, o deeƴa, o heɗo, o hettindo, o faama, o heɓa ganndal. Ɗum noon wadde heɓotoo ko e janngoowo e jannginoowo e ko janngetee ko. Wadde aan janngoowo, jogo needi, jogo heɗaade e ndaarde. Ceernaajo so ari arda ganndal, o feeñira ngal, o hollu ma ko ombondiri ko njanngataa ko. Jannginoowo o jogotoo ko ganndal ngal ombondirta ko o janngintu ma ko. Njanngataa ko limto, hoto yaltu limto. On paye hijjo, ko hijjo kaalɗon. On paye renndinde, ko ɗum kaalɗon. On paye tarde, ko ɗum kaalɗon. Kala ko njannginton, ngal ɗon ganndal yo suro ɗon, waasa yalturo ɗon. Ɗum woni ko paamata aan janngoowo. Sabi ko njannguɗaa, njanngu ko masɗe. Ko njannguɗaa, alkule. Wadde annde ko ɗum wiyetee masɗe, ɗum wiyetee laaɓɗe, woni masɗe, ɗum wiyetee alkule, woni muume, ko gootum. Wadde ko njanngata heen fof, taw haqqille ma ene surii heen. E tonngol haala, ko janngoowo e jannginoowo e ko janngetee. Jannginoowo jogitii ko haala e binndol. Janngoowo jogitii ko newaade e nehaade e waawde heɗaade e waawde ndaarde e teskaade ga, teskaade. Haqqille teskotoo ko jannguɗo, teskaade, teskoɗaa, teskuya wona heen, teskuya laaɓɗo cer, nana, teskoɗaa, on sahaa paama. Nana, teskoɗaa, on sahaa paama. Ceerno jogoo binndol, omo winnda, aɗa ndaara, aɗa haalkinoo les to, taw wonaa dow. So wii alif, mbiyaa alif, to kono ma ngacca hawa deƴƴa noon, sabu ka nantinoowo ko haalata ko. Kanko ceerno ko nantinoowo ko haala nder makko ko. Ko nder makko to alif o woni, o wii konngol ngol alif yalti boowal. Anne nanɗaa alif o, ngarɗaa nantinɗaa alif o. Ɗum saabi njiyaa o wiima alif, mbiyaa alif. O wiima baajoorɗo, mbiyaa baajoorɗo. O wiima taajoorɗo, mbiyaa taajoorɗo. Ay, ko haala ko tan katta. Hoto ɓennu ko haalaani. So wii alif, wii alif. So wii baajoorɗo, wii baajoorɗo. So wii taajoorɗo, wii taajoorɗo. So wii a mawɗo, wii a mawɗo. Ƴeewa noon no winndiraa ni. Ko binndungol ƴeewata. Wona tan haala ka ɓala. Sabu njanngataa ko haala e binndol. Wata so a haalii konngol ngol e binndol ngol, so ari, ndaara no winndirta ni, so gaynoyii winndude, anne ngara mbaɗa ko wannoo ko. Anne ngara mbaɗa ko wannoo ko. On sahaa nannda, nannda. Ɗum saabi noon Hannde ngonɗen koye famminde wonande hakkunde janngoowo e jannginoowo e ko renniɓe ko ene wiya jaŋde. Wadde paamen janngoowo kañum ko wonata ko laaɓɗo reedu, waasa suuɗde ganndal ngal jannginta ngal, fammina ngal haa laaɓa. Kadi mo jannginta o, kadi mbaasa heñanaade mo, heppande mo. Sabu haqqillaaji potaani, oɗo ko haqqille toowɗo jogii, wadde saɗa janngina e to abbaade ɓe ngannduɗaa ko muddiɓɓe, waaɓe no am ɓe ni ngabbotoɗaa taw haa ɓeen mbaawa. Hoto abbo haqqillaaji belɗi ɗi, ɗiin haqqillaaji kaɗata waawde ɓee gaa henne. Walla saɗa janngina, teskoroɗaa ko mo anndaa hay huunde, jiɗɗo anndude huunde, e gannduɗo huunde, ene yiɗi ɓeydude huunde, e gannduɗo gannduɗo, jiɗɗo anndineede faamde ko janngunoo. Oɗo ko jannguɗo haa gayni, kono alaa tawa fahmu. Holno mbaɗta haa pamminaama ko janngunoo ko? Holno mbaɗta feere haa pamminaama ko janngannoo ko? Ɗum woni o jannga ganndal, o alaa heen faamu. Oɗo ko gollal jogiti, jo gollal ngal gollata ngal, o alaa heen tawa faamu, pamminaama ganndal gollal ngal, haw faama ngal. Ɗum noon waɗde heɓotoo koye jaŋde e janngingol. Ɗum noon waɗde hannde kadi, winndere men hannde ko ɗo tonngi, keɓen heen ganndal heɗaade e ndaarde, teskaade ko kaalanmi ko. So tawii en njanngoyaano noon kadi noon, ngannden Qur'aana Arab o nanndi yaadu, ɗum saabi cuɓaniimi on, ƴetten alkule ɗe, ene nanndina holluma ngal ɗo alkulal no wiyetee Qur'aan Arab, Pulaar o sawndo ɗoon, eɗen njaara noon haa limtugol gasa, on sahaa noon naatanen ko wiyetee jaŋde. Hankadi jaŋde men ɓurata weeɓde. Hankadi a anndi tolnuuji ɗi fof fof gasi gasi, sabu Qur'aana Arab kamɓe nanndi loowdi. Ko alkule 28 ɓe kaaɗi. Pulaar noon yehi haa 32 alkulal ɗoon haaɗi. Ko ɗum janngetee e limto he. Ko ɗum noon janngetee kadi hijjo he. So masɗe tan mbattete he, mbattete nattente heen. Alkule ɗe njanngata haa gasa. Ngadda mbaɗa he masɗe ɗe, mbaawa janngude. Ni foti. Alkule ɗe njanngata haa ngayna, ngadda masɗe ɗe nanna heen, mbaawa janngude. Mbaawa janngude. Ɗum noon jaŋde suwaa taw. O sahaa ngonɗen ko walleede haa mbaawen yiide alkule ɗe. So en ngayni, mbaawen holleede no masirtee. So en ngayni, mbaawen holleede no rennirtee. On sahaa noon jaŋde fuɗɗa haaleede. Jaŋde fuɗɗa haaleede. Min noon mi wonaa jannginoowo. Sabu alluwal am woɗɗoyaani. Waɗde kam mam woto fodde am ko ɗo pommi ɗo mi haaɗa ɗoon. Mi adda haa ɗo paammi ɗo, mi waɗa jam jam, jiɗɗo yaadude am. Addata ko seesa seesa, min njaara jam jam, min mbaasa heñaade, min mbaasa heppude, amin njannga. Kala ko min njanngi, min ɓenni, tawa ene faamoo. Tawa min ndiddaani. Par seesa min njaarata, kala ko ɓenni heen, ɗum ɗigga, faamoo, anndoo. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiiɗo. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko heddi heen ko, ko wasiyaade on tan, wasiya daɓɓo, mballon, njinngon, mballon, njinngon. Tawa ɗon kollaama numéro o, ko 00 221 77 906 14 81. Mbaɗon Yaya, mon njii WhatsApp o, ngaron heen. So njiɗɗon ko yaade to YouTube to, mbaɗton ko Dental Diine, pooɗon D o, Diine TV. Njahon toon, kala ko waɗanoo ko, jannginoo ko, ɓooyi ko, haa ko sakkitii ko, ko toon moftoyaa. Wadde aan jiɗɗo humpitaade ɗum o, yaa to YouTube, mbinnda Dental Diine, pooɗa D o, Diine TV, njahaa toon, ma yii ɗoon binndol boɗewol baŋnge ma ñaamo, nde winnda abonné, piya heen uddito, ma yii waɗa hulnde dow dow nde, piya ndeen, hankadi kala ko golla yetto ma ɗo ngonɗa. Kala ko hesɗi tan, ƴetto ma. Aan noon, njaha nder to noon, aɗa ƴeewa ko njiɗɗa janngude toon ko, aɗa janngina jam jam, aɗa janngina jam jam, haa kadi ngabbaɗa abbiteeɓe. Kala ko majjiri ma, yaha toon, ɗo ko janngi tan, to moftete. Nga jannge, to moftoye, so majjiriima, njaha toon, ɗum waɗira noon haa waya noon. Kadi ko ɗum tan yinno ɓeydude heen, oɗon njarlo, oɗon njaafo, ko giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin, on njaaraama, on ngacci hakke. Wassalam.